Assalamu alaikum wa rahmatullah min chalano bandirabe teddum min gari tan dama Kumpital dem gal plar taw gardindi ko ni sifuri hono jagordo katna faate gede petrol energie min o holli tan fedde somelek leedi men munten hesdi tinama no feewi ha mbawka mum tolni ma jappande jogome kala der tem yoga e parti di politique e der leedi men mauritani be noddi lamudu ina battata hakkille yewa peje ko yawde ko faate den ka bandiraabe mauritani naabe warte be joni tan to leedi man jonde jagorde adrande nyande alarba be jetti hen anam sariyaji kewni de nokkure to tinu ko faate habade tonya ngeji e parlaji haade bismillah won bandiraabe seylaabe musibe teddubi yebobe television Al-Mourabitoun paciraali Kumpital e demgal pulara hono jaagordo leedi Mauritani kalfna do faate gede petrol energie min Mohamedi Abdissalam ul Mohamed Sala o holliri tan e nyalawma hanki o sangande joddorde hesere pul hono fedde somelek uddite do enen wakshota wonden o do sa fedde witen somelek nde a hesditinama no fi wada ma baylandi mawdi no fi eri do dumunaaji jakkitiidi gere keewde mbadaama hen ha kono tolno e capanɗe jeegom e kala nder temedere e yettima hankadinne ɗum je sababu fedde nde hankadin ma waw darade kala ko faate darnde nde foti darade ko rokkude courant e nder leydi men Mauritanie mum no didori no nokkuɗi fof mbele courant ene yettoɓe ko wona ɗum ko kadi ƴeewde peeje to juɓɓuli karallagal ɗum namdi hande jamanu oto yarat ɗo gilano liggorte e kabirɗe kadi ɓurɗo wawde yuɓɓinde ɗum to banggue kisal kono kadi tongude piriji ɗi e cogguji ɗi ha mbawa dottede wasa fagidde no feewi hay sinno ni ene satta e laamu ngu kono kam bandiraɓe Mauritaninaɓe keeɓa courant tawi kadi koye kebgol newigol no feewi o haali ɗum koye tumandeɓe kuccudira e jeyndiyankoɓe e ñalawma hanki o caggal jillu barnoɗo ko fate urbidde nde ɗo nokkure ardinoɗen golle ko mawlindi Mohamed wulle Cheikh Lghazouane toon to leegal liksar ɗo e Nouakchott hono parti RFD ko parti lundo ɗo henne nder leydi men Mauritanie ɓe jaltini kayit eɓe kollira hen tan e oɗo hene sahade wondene ko fate gonka bandiraɓe Mauritaninaɓe wonɓe to leydi Mali ene tampi no feewi ɗum noon oɗo saaha ɓe ñaguima laamu ngu yo waɗ losko uddita ko ɓuuri yawde e yaccari ko fate warngoji walla gueɗe kam kalteɗe e ɓesgu Mauritaninaɓe to leydi Mali to e nder kayit moɓe jaltini hande kamɓe parti RFD eɓe kollirtan oɗo saaha hunde wattiya hadde lamɗam no feewi sababude sa e saha foof ene habre wonde ɓiɓɓe Mauritaninaɓe pellama mbarama to keerol hakkunde men e leydi Mauritanie hay sinno kadi won yeddoɓe ɗum ɗo ko wawi hen wonde foof wawi laɓɓin ɗum ko laamu ngu ɗum noon yoɓe laɓɓitinan ɗum bandiraɓeɓe ko wona ɗum ko laamu ngu yo tinno watta fulla e fayida ƴeewa ko fate gueɗe keñoraɗe e ɓesgu Mauritaninaɓe wonɓe toon e ɗinno hene banggueji saabu hewɓe mabɓe doganta ko ndiyam doganta ko durgol doganta ko gueɗe ɗe ganduɗa ko jamde jawdi mabɓe e kisal muɗumen ɗum noon yo laamu ngu wat peeje foof beele ɓen to gooni ɗo e nder leydi men ɗeɗo gueɗe foof taw ene mbawa heɓede ɗon ɗum noon beele wona kisal bandiraɓe Mauritaninaɓe e malinaɓe foof e nder oɗon sifa ko haalte wargo Mauritaninaɓe to leydi Mali ko sakkiti ko laamu leydi Mali kam ne yaltini hen kayit communiqué e nder heɓe kolliri oɗo saaha ko adi foof maɓe neldu lappol teskingol taw ko yimɓe towɓe gara ɗo e nder leydi men Mauritanie kadi jidira e laamu gonɗo ɗo henne beele wawde étade famde ko wiya waɗi toon ko kono ko adi ɗum kanko gardi leydi Mali oɗo saaha colonel Assimi Goyta o noddi o noddi téléphone mawɗo leydi Mauritanie Mohamedou Cheikh Lghazouane ko hollirde oɗo saaha wonde gouvernement leydi Mali ene ñinga kattude kattude ko fate ɗeɗo hen golle kantori ɗi wiyede wonde won won Mauritaninaɓe pella mbara toon to leydi Mali kadi o ɓe kolliri noon ha noon toɓe jarata ɗo ɓe gonɗinani ɓe jaɓani wondene ko larme leydi Mali felli ɓiɓɓe Mauritaninaɓe sababude ɓen ko heblaɓe ko harallaɓe ko fati kadi e hormade hakke aade e teddugal mum hay sindu ni ɓe gala duttal e haare siɓɓitiɓe kono tan ko wawi hen wonde foof maɓe mbat peeje kala poɗɗe waɗede beele wawde andude waɗɓe nde ɗo bonande te kadi lawol rawne e jomumen ɗum ko kayit mo laamu leydi Mali yaltine oɗo hene saaha e nder oɗon sifa ha joni ko fate kabaruji bandiraɓe malina Mauritaninaɓe to leydi Mali yo mo ganduɗa ko jagorɗo pinal cukake coftal ɓalli joguiɗo konngol laamu ngu kankone kadi nde jokkodire jayndeji o holliri tan oɗo saaha laamu leydi Mauritanie watti hakkille no feewi kala ko fati e gonka Mauritaninaɓe wonɓe to leydi Mali kanko wulle dahi o haali ɗum koye jokkodiral hakkude makko e jeyndiyankoɓe
e jonde jagorde sakkitinde do yenende holliri wodo sa non hato be jaratdo be kenyaaki be jaratko jamjam te kadi be kutorto ko karallagal ko wite ko diplomasi hakkunde leydel de sabu ko hoddibe kadi ko bibbiumiraabe kadi ko gollondiral moddal woni don kono tan ko way hen wonde fof be ngala duttal kadi e rende kisal biddo Mauritaniajo kaltu woni e ndero don sifa jagor leydi Mauritani kaltuna faate gede der leydi jaccin gollamuji on kadi wawi no wadde jillu do yenne hôpital Tiafro Berde kanko Mohamed Salul Merzouk nyande talata de kiki do yettima to centre cardiologie do yenne Nouakchott mbel wawdu hôpital ko faate cellal bandirabe Mauritaniabe barmunobe e ton to leydi Mali ene mabbe bitada Haj Wulel Khalil Hen e bitada Talibou Boussef kambiti do fof be ganyino ko to leydi Mali nyade asertende be gaddama do yenne non safrade e der kayit mo jagorgal gede der leydi Yaltini holliri hen tan won dene odo saha ebe batti hakkille no feewi kala ko faati e gonka bandiraɓe Mauritani naɓe kala toɓe mbawi wonde ko wona ɗum ko kamɓe gañi ɓeɗo ɓe ɓena cafre te kadi ko mawɗum cellal mabɓe ina rewi lawol e nder kanɗon gonka ha joni omo ganduɗa ko jagorɗo leydi Mauritani kalfinaɗo faati e gueɗe caggal leydi Mauritani ndi kamɓe ne kadi ɓe noddino omo ganduɗa ko ambassadeur joni ɗo henna leydi Mali e nder leydi men Mauritani ɗum noon ko hollirde on ɗon mettere mawde nde laamu ngu jogi e caggal nde nani wondene won Mauritani naɓe kadi pella won hen ni mbasi pitalu men hen ganyima to leydi Mali to yene ɗum noon ɓe kollitan oɗo hen saha ɗum ɗon kam yoɓe gandu kala jokkodiral e leydi bawgal wonde jokkodiral hakkude mabɓe ɓiɓɓe Mauritani naɓe woni dow ɗum ɗon on oɗo saha ɓen yo mbaɗ feere laɓɓitinaɓe ko faate ɗeɗo golle saabu ɗum fuɗɗima hewde e nder oɗon sifa ha joni parti tawasul leydi men Mauritani kankone kadi o yaltini kayit e nder oɗo kayit ɓe kollira hen ko faati e gouvernement leydi Mauritani ɓe nodda ɗum yo waɗ feere foof kanum e laamu leydi Mali ɓe daro kaadi darde ko faate ɗeɗo caɗele baɗoje saha foof to kerol hakkunde leyɗele ɗe wona hunde moƴƴere e kayit moɓe jaltini jamma hanki ɓe kollira hen tan wondene laamu leydi Mali yo waɗ enquête gongira e gonga ganda waɗɓe ndeɗo bonande te kadi lawol rewne mumen ha goɗɗo wawata wattude hon ɗum ɗon e nder kayit mo parti o yaltini ɓe kolliri oɗo saaha peeje kadi ne poti waɗede to banggue ɓe ganduɗa ko ɓiɓɓe Mauritani naɓe beele kisal mumen ene wawa latade ɓe ñingi noon no fewi ko faate ɗeɗo hen golle nde tawno ɗum ɗo ko ɓoyani ko hono mum waɗi joni kadi watti wona hunde fewde hakkunde hoddiɓe kononne kadi parti HTM ko goto e parti ji politique leydi meɗen Mauritani kamɓene kadi e nder kayit moɓe jaltini kamɓene ko adi foof eɓe nodda bandiraɓe Mauritani naɓe wonɓe to kerol hakkunde leydi Mali e leydi men Mauritani yo ndento no fewi mbatta hakkillaji beele kisal mumen e kisal jawdi mumen e nder kayit moɓe jaltini ha yetti télévision Al-Mourabitoun eɓe nodda laamu leydi Mauritani nde ƴettata peeje moƴƴe kanumne kadi beele wawde rende kisal ɓiɓɓe Mauritani naɓe kala to mbawi wonde e nder oɗon sifa hono ɓesguji ɓe ɓe ganduɗa ko sankoraɓe barmuɓe tonto leydi Mali walla majjuɓe wonɓe yilede kamɓene kadi ɓe jokki wadde seppoji ɗo henne Nouakchott e nokkuji kewɗi ɓe kolliri ko woni ko mettere mabɓe e ɗeɗo henne golle ɓe noddi laamu ngu yo waɗ feere darto ɓe ɓe ganduɗa ko daddiɓe leydi Mali noon tan ɓe kaliri oɗo saaha sababude ɓen mbatti tan ko farude janguji men e civil en ɓiɓɓe Mauritani naɓe wonɓe to nder leydi Mali ɗum noon wona hunde moƴƴere no ɓe mbiri ɗum ɗo foti a dartinede saabu kamɓe ɓe natti wawde hisde e hoolade e kaaɗo henne gonka e jonde jagorɗe adurande nde no mbirunoɗen gardidi Kumpital ɓe jooɗi ɓe ñande alarba nde e gardugol mawlidi Mohamed Ousel Ghazouani e nder he e nder jonde nde ɓe mbawi darde ko fate e ɓoore décret taw ɓuuri abitade koko fate golle fedde gendi moni Mauritani haɓotonde kala ko fate torla e toñangeji bani adama en walla yeyde ɗumen ɗum ɗo noon ko hunde haɗande oɗo hene saaha ɓe jiiɗi kadi yoɓɓitinde golle ɗe ko wona ɗum ko ɓe daari hen kadi eɓɓore décret ko fate pewnugol hono kette leydi to PK 13 to elmina e liksar ɗo henne e Nouakchott ha ɓuura yaadude e jamanu gasniren Kumpital e ɗemgal pular ko fate fedde OMVS kamɓene kadi ɓe mbaɗi ɗo kew mawɗo teskinde duuɓi capanɗe joyyi ko fedde nde sosano ndeɗo fedde darnide kala ko fati e martaba mayo Sénégal fedde witande OMVS ɓe mbaɗi ɗo henne ñalɗi e nder ɗiɗon henne ñalɗi yimɓe hewɓe taw ko anduɓe
gollanobe fedde de e walidibe men tawtorama dum e der kadi be ballondiri ko jaagorgal leydi Mauritani kalfinangal to bangi gede petrol energie min e der odo nyalawma mabbe jewtu ko faate gede kewde gabbitide e nafore de do fedde tiagal dubi joyi ko tagal dubi chapande joyi ko sosa e hakkunde leydele kufde mayo Senegal ko noti bandirabe selabe musibite dum non gonon computer lenngal klar gartene titre kono jagordo leydi men Mauritanie ko faate gede petrol energie min o holiri fedde somelek en jeli tina yari yeso fodde chapande jeegom e kala der temedere parti di politique be nganda ko besuuji makiraabe kam sankuraabe ni dum nanti leydi Mali noddi laamuji dina darto kaati darme der kisal fitte Mauritanie naabe jonde jagorde nyande alarbande be jetti hen anama defeji fewnde wuro ma koto nede kono kadi yibitinde nokkurto tumu faade hakke aade e habade konyi konanti gassal abdjar bandirabe selamu sibitadum dum jangun kumpital demgal plar min jettimon kaddi jettur assalamu alaikum wa rahmatullah.